Jam'iyyawa APC kanga heɓi nasaraku cuɓi hukumaji pamari nogas'itati e kansula en temere e chapanɗe jowi diiwal Kaduna. Hukuma cuɓi diiwal Kaduna nga noddi jam'iyya APC gonga dow korowal diiwal ngal kanga heɓi nasaraku cuɓi ɗi waɗi hukumaji pamari nogas'itati e kansula en temere e jowi ɗi waɗi ñalnde duroɓe 19 lewru October. Jagorɗo hukuma cuɓi ɗi ndey Haji Hajara Muhammad o inni nonɗum e ofisiya hukuma cuɓi diiwal ngal. Damade akasari cuɓi hukumaji pamari jam'iyyaji gonɗi dow korowal diye kanji keɓata nasaraku to waɗi cuɓi hukumaji pamari e kansula en. To sai dai gomnajo diiwal ngal sanata Malam Ubasani o holli sewo makko ɓawo o waɗi cuɓol makko rimfaru cuɓol makko hukuma pamara Kaduna tawoyla. Sannan o noddi cuɓol diiwal ngal ngol waɗama ha no hani fu. Iwacce mawnga jam'iyya hamayya diiwal ngal wato PDP nga noddi nga jaɓayi e cuɓol ngol e waɗi saini nga noddi lallai cuɓol ma ngol waɗaka amma raa iri ra'ayi maɓɓe. E inde an Iliyasu Ma'azu, mi woni hukuma pamara nga soba diiwal Kaduna. So Iliyasu Ma'azu, habaru cuɓtol ngol e waɗi ngol hukumaji pamari to diiwal Kaduna. To non cuɓkol ngol waari? To cuɓtol ngol dai gaskiya minon ngol waɗaka tunda in kammiɓe ƙarfe 8 ɓe ɓurtoyto to ɓe ɓurtowaki. To ɓawo ɗon dai ma dai ɓe ɓurtowaki kwata kwata. To ɓe ummi mission kimin ndiyam ngulɗan e gite sai ɓe yehi ɓe mellimo maɓɓe. To minon dai gaskiya e waɗanamin ko hani, ɗum hana saboda en hollimin dai gaskiya minon min so ake kama ɗin ɗon no haɓe ɓeta sani yawwari. A waɗayi zaɓe? To no gaɗami mi waɗa fiko e wadda komin ayi amamo zaɓe ɗin to dongolotoɗa tena dai ayi dongolotoɗa e benshiji noon ɗi shayi. Kama noye in waɗayi zaɓe kuma gomnati ha in inni in hokki sakamako in ñami zaɓe? To hamɓe koɓe mbiyata dai ɓe mbi in e waɗi zaɓe jamsa goyo in immina tashin hankali e waɗa komi. To amman kuma mino min gi'ata waɗi zaɓe ɗin, min gi'a ɗum kwata kwata tunda ko nani ma mi sauraraki Faransa mi nani ɓe mbiya a waɗi zaɓe jamsa go. To minon dai ɗo ma waɗa zaɓe ɗin hakko min anda ma e waɗi jamsa go. Yusuf Abdurrahman, Kode TV, Kaduna, Nigeria.